lewru ndu ɓenna yo Allah hokku meɗen kadi aussi rewde hen ko ndewta hen ko Allah jaɓan men ɗum ɗon ha Ramadan o ɓenna donc eɗen jogui temps seeɗa mbaɗen à part ɗum bon en ngala temps eɗen jogui ko heewi ko mbatten ɗum tagui souvent mi watta live quoi donc voilà so woni sagam aussi mi waɗan mon ko jiɗɗon ko chaque fois gonen ɗo jewten donc bon tama keɓɗon o peccen ɗum ci wo mi salmini onon fof mi yi koruji e salminango fof on jarama quoi juste bon idée o juste ko yimɓe jewta e mo fof haalan kam miiji mum idée muɗum quoi mais juste ko pour album tinditiɗi e mbason yejjide aussi eɗen jogui concert ɗo e nder Dakar actuellement eɗen ɗo e Dakar eɗen jogui concert le 18 janvier inchallah ɗon to Doudou le 18 avril inchallah jaafuɗon 18 avril toon to Doudou Cheikh Dakar ɗo Doudou Cheikh inchallah donc garon e keewal en plus deuxième jour korité inchallah eɗen jogui concert Matam salle culturelle de Matam donc dans de mayankoɓe jeerinkoɓe ɗum fof no cohla ɗon par ce que no jour weɓran inchallah quoi mais bon nan hol bindude kam message mi wejjiri wuuro ngo sah mbiɗa no kaldirmi inde wuuro mon ngo wona noon donc ko noon bro aɗa andi wuuro ma wowani ma anda bon a wawa haalde ɗum no jiɗirɗa ni ci wo ko noon tan jarama de merci I'm getting sure. Hello, boy. Wow. Nice. I'm cool. Bloody Ada bajam. Gor Ramadano. Ramadan Nando, ça va? Wanda quoi. Cool. Bientôt, badan jëm mena gazé quoi 10 jours, manda 9 jours. Ay boy, joni gasa de boy. Ko non do woni kalkari ne benno quoi. Bindo woni kalkari ne benno quoi. Ay Won ko mbera kalkari ne benno. wari ko bennar de ayide non Donc non. sinon Nice ni alhamdulillah. ade sinon nos Non sai no wanda ne ndandi bam. aneni o cerno wi mare julude ar jula kam anen You know. Ana randi no bidani andube no gandi ko be ganda be dan ganda anda min bayre non tan ka almu mi anda non bir yanno ar jangin mi anda non affaire goro kam nene aduna ko ne do kalko mbawda wadde andu diina ma to birda diina ma ko heddi o fo sa wala mbada mais njuluji wadum respect sax ramadan wala yaadane ma wala heddi wo sa lambada yanen tufa non mais tawi dewal Allah ngala to pirimudum donc woli hen geda wadata quoi gattuno wadde wona ko belda ko mbada mbida ko heddi ko sa wala mbada ada wadde vima sa woni julde rek ko Allah hermini ko watta ko dangni ko mbada wana non furi wade ko kanko jogi fof dal donc non inshallah oro tefto men tan ina fo aljanna paren boy an gardi dungal no min barandi Allah enen jogi ko jogi fode ko kurey Muhammadu ko no don mais ko weltare quoi man gattaga demain malla après demain way marton jango sal jebi stoy mu humtima inshallah way marton quoi wala jami ko weltare quoi ko weltare parce que fansuji saaji so be jima to ba lay fo donc war yorde mobbe quoi donc wabe belto hen parce que hubbi lay man hay so on dañi 340 oui si
non souvent yimɓe mbaɗa ɗum ene namdo kam ɗum aussi no feewi quoi arandi kadi aussi temps wala souvent eɗen liggo ko heewi eɗen mbaɗa aussi ko heewi quoi bon so woni sago men ñen fof gonen ɗo kalden mabɓe jewtiden e mabɓe mais bon eɗen gandi aussi temps ala no feewi mais naka noon kilo ƴewuga ɗum o weɓani quoi temps o weeɓani nan ɗon tan noon mais hamin je liggey ma ɗi temps ɗi balle de nan ɗon eɗen mbaɗɗe hen barandi waji ɓe mbiyanno ko tagui BBMC jour à concert Dakar ɓe ɓooyi faddema quoi mais comme min affaire goto kulmine le 18 avril ane ɗim affaire goto kulmi le 18 avril quoi haade heftade BBMC par ce que ko fatma ɗo e Dakar ko ni heewi ko yiɗi yide ɗo concert ma Dakar ko ni heewi quoi par ce que haade ko heɓno Boy Diarra premier mum fois concert mum ɗo e Dakar haade heftade ma e min ko oton banggue kulmi quoi bon aɗa andi to liggiyaji janano jogui janano jogui isa wonata ɓeɓitore publicitaire gonmi koye bedde dana waɗa ok d'accord ok bisimillah aɗa andi souvent aɗa andi yimɓe bon ene namdo pourquoi pas en mbatta ɗo concert Dakar mbiɗa wawi wiidema bon enen ɓuuri wawde namde ɗo contrat ɗo e nder Dakar si ɗum no woodi en namdama ɗon en jii kaseji mais bon en keɓani tan aussi no jiɗirɗen nici quoi voilà mais bon hikka nak en pelliri pour wadde e kadi woni hen en namɗo tagi en mbaɗani ɗum success walla mbaɗen ɗum grand théâtre e kadi si eɗen jogui programme koye meɗen eɗen jogui kadi woni jiɗɗirɗen no waɗirti kadi eɗen jogui public gandanɗa hoorema aɗa andi tu vois public mo wala hay nokku e wala ɓuɓata tu vois donc ɗum tagi mi ƴettumi Doudou Seck voilà te yimɓe fof ne mbawi darade par ce que en mbaɗani mitina ko concert mbatten daroɗen jeune ɗum mbaɗen show na est ce que heddi ko nak haalataki wa tu vois mais en tout cas ko ɗum ɗon quoi voilà si no woodi quoi voilà ɓolonaka kala ganduɗo BBMC naadi BBMC concert mum kañum wulat quoi kadi mbaɗandi no jiɗirɗa joude concert o ni donc saluji parfois ne mbaɗma déranger quoi bon voilà a famide voilà a famine par ce que saluji fof en jeehi toon tu vois sen jogay toon concert en jeehi toon on jouɓiran concert a heewi en jetti min jouyi mais bon en jii mais waɗani himɓe arrangé tu vois mun fof aussi no yiɗiri mun fof aussi e programme muɗum mun fof aussi e miijo muɗum min wona hon noon jiiranmi tu vois par ce que mbiɗa jogui programme hooram ɗum noon nak mi haalta ɗum ɗo koma jour o yonta nde yimɓe ganda ɗum tu vois ñanden live woto mi haalin ɗum wimo on jour ko on jour tan yimɓeɓe mbawata andude c'est la première fois BBMC ne waɗa concert quoi pour min ko ɗum woni ko nangammi tu vois par ce que concert mo ala e nokku ko heewi ne miija hen donc c'est pour cela yimɓe mbawi ƴettude oɗon salle quoi tu vois oɗon espace pour yimɓe mbawa joude concert normal ene jiɗirɗe ni tu vois voilà ko heddi o nak bo haalatake nden tan yo Allah hokkumin ɓurde sellude a on saha inchallah voilà barande waji ɓe woodi ko puɗɗi yiide hen quoi par ce que mbaɗa wawi wiide hande vraiment communication o yalti woni international wonde BBMC jogui concert ɗo e Dakar le 18 avril hewɓe goppi hen haqqillaji mumen quoi way si goppi hen haqqillaji en cuwa wadde communication normal ni par ce que ramadan gonɗen koye korka arande ne metti seeɗa si par ce que live ma en mbaddu hen seeɗa rek après so korka ɓennimi en puɗɗo ko heewi quoi tu vois inchallah quoi yalla kumen hawrude hen rek quoi inchallah en tout cas dal mbarandi nden moɓe par ce que pulago noddi eyyi par ce que mbaɗa ganduɗo BBMC fof pulago Bege pulo. Patrick Killo. Naga mo yan? Kamirin bro nice. Ay ba? Sama alhamdulillah gede jam. Ay waajal. Le 18. 18 inshallah. Gaay ñuy pare de. Inshallah ngeen di parde. Alhamdulillah. Déjà sa yimbe nanu be bieji no ba disponible quoi.
no joni inshallah meɗi kewara cibo jeeji juste kewara mamin jaltindu me hewara inchallah inshallah prévente ji so mbaɗin suni ma moƴan parce que gars ñu ngi koy laaj ci fépp nag inchallah prévente uji ma ar joni mais wona min mbatta ɗum heewa cibo ok ko somni rek quoi voilà par ce que yimɓe fof fotani pour yimɓe mbawa soode ɗum law cibo inchallahu rabbi no affaire o moƴƴat min muñan tan ha ramadan o ɓenna inchallah quoi joni so aljani ok ma ramadan o ɓenna quoi ɗo joni ko avant guo woni ɗo quoi voilà ko nice affaire o nana ya à 70% quoi ko noon salminan mbolo biram yimɓe salmini bolnaɓe fof nanɗoɓe jahat dañi ñëw duɗi eɗen ndeɓe pari ciwa ɓe banni kam ko gandanɗa hoore ma ko wawa yejjidde ciwa inchallah ɗum haaldaki ɗo kadi aussi an ko an jeeyi hippo pular an jeeyi an koma kedda rek après nde heddiɓe ƴette an ardi quoi on est ensemble amin ardade amin non tie unique wallahi yo loolu yaa ko liggéey an liggéey ɗum big respect jaajëf billahi amal jàmm bëri bonne chance pour tout gain big respect jaajëf ñu ngi sa ginnaaw jaajëf bro Salaamaaleykum. waaleykum salaam. Bébé MC Plus yi ça va? salminima toon kiɗa aɗa yeeti. Mbaɗɗa e tampere? Mbiɗa e jam alhamdulillah ça va jam toon. Mbaɗɗa e korko ça va? Korko nan ɗo ça va e wonda. Ardeji alhamdulillah. Mbiɗa jam e an no korko ma ça va? Ça va ginnaaw mi waɗi demande sax mi wi o kam xanaa o daña hen temps rek. si no woodi. boy ha Ngorɗa selli ça va kam? Ça va alhamdulillah jam waɗa. yaade ha hawre life Bébé MC ko weltare mo woni de tey moom kontaan na. pular ma woni welɗo pular ma woni dakmi. Merci beaucoup woni bi woni jam. Ok, merci jaajëf weltan moom. Merci. Woni bi ko. Ok, merci jarama. Oh ya woni jam merci. Ok, merci waay. mbaɗande courage ma murtannaɓe ɗi gonde ko boy an wiyatno tupac an ceerno kaldaraɗo walla respect kollaraɗo ceerno wonɗo de ceerno wone live he ceernam wone live he anini man min wona ceernajo mais on weli pular noana wona ceerno min kom ceernajo ceernaji gandowo daɗe belɗe ɗe beelay pular on weli amaɗa ɗum jannguɗa aɗa ɗum jangguinta pular on weli tan par ce que min somi debbo kalo pular bello rek mi haalaɗam moƴƴani ceerno de moƴƴani ceerno de walla ngara killa jangguinma killa comme ma nen ɗo de kangar killa bamaji coy cak ma non vraiment temps ngo jeyiɗa quoi babamu nak alhamdulillah bisimilla ganduɗa o junior de junior a wawi uddidde micro ma o jaajëf jambar réseau makko micro makko no udda mi anda killa ƴettu 2 personnes ɗoji mais kala kalɗo seeɗa rek yaafo par ce que wala quoi pour mbawa ƴettude yeddiɓe réseau faible quoi BMC
Yeah, misal minim bro. Sino sawadde Sawa alhamdulillah. jamal wonema Tranquil sawa. weltar mawni ko ngabbude live ma salmdirema selliga Ya Allah weltin sawa. Tranquil jam. alhamdulillah Ya jambal. Bella. inshallah alhamdulillah mesra Dunia lain. Boy ba bismillah. Pulisi, Ya misal minim sawa. ça va bien? Nice alhamdulillah. Tranquil. Ça va, Ramadana. Nice alhamdulillah. Nice sawa. Araseli gam. Betul ni jam. Alhamdulillah, fan sama Ya bigres tu jajim. araseli gam. Nice Allah ni betul. Belti me live. Okay, merci jajim. Jarang. Salmi na tiarama. Okay, merci. Merci beaucoup. Oui, salamu alaikum bébé. Ya misal minim. Okay. Moƴƴiɗa tan mbeɗa jawoni. Wadi sawa alhamdulillah. Alhamdulillah yetterallah machallah. Onaar sille kam jamma Allah wonema. Allah sawa be inshallah. Machallah yetterallah. Naka jinnaɓe ɓe mine jam. Almini ko takkima ko tawima foof yam ko jam. Mais vraiment kam ko min mbitemi ko mamma quoi. Mais ko Mauritanie kam. Mbiɗa jawurni e Taga département Magam. Taga mi gandi Taga jajim to. Taga wallahi to jiyami Taga naati. Wodi ya selu. Mais ko fansuma kadi wonɗo neɗɗo kadi jiɗɗom kadi kursinɗom kadi sa fet. Ya Allah yiri jajim weltim no fewi. Wallahi mbatta kadi welim no fewi arande kadi jiɗɗa yettade yo Allah kadi no yoron yo Allah kadi tintode sa fet. Amin bro amin. Tawde amin. Masallah mi salmini ko naɗo ran poti hidde salmidem wattem kadi siare quoi. Merci jajim respect wa merci. E mirsa jaram. Jaram weltim salim. Jajam. Merci. Daro do Nangu jamane ma. Jambal savani alhamdulillah. Badai golle jambal wonto. Wal sawa alhamdulillah dan ko. Akor ka Warka savani do. golle de yedi. Walle nan do savani badai ko. Mawdum alhamdulillah. Ba tampinan ni. Mawdum yetteral alhamdulillah. Ona ara jam gam. Langri dum nice alhamdulillah. Beltani mom de beltani mama an fe. Allah weltim jajim. Ami ñagano ma Allah bettani moƴƴe. Amin bro amin merci. Yalla nawr liggéey si Allah rokkum dañde ko jiɗɗa ko. Oui, ayan. Deux personnes aussi diatara. Salam alaikum. Waalaikum salam. Bismillah bro. Usman. Bébé, Ça va nice tranquille. ça va Richel? Nice alhamdulillah mi dem jam sino. Mashallah yetteral. Nice ni magal. Mawɗum machallah. Ba ko jam wonto. Non, vraiment mi weltima trop wallahi mba haalde sa. Ya Allah weltin jajib bro Usman. Merci. Non, mi weltima trop. Ya Allah weltin. Manda sa hettini ñande nden kaltin téléphone min woni neldunoɗum photo affaire concert Daharo ngo. Ok bano don affiche suudu mum. E voilà ko min quoi. Yeah, big respect jajib. Weltim ne fewi ne foro shiwa. Non, vraiment aɗa jari wallahi aɗa jarnimi ɓuuri ɗum. Yeah, merci jajib.
miɗo yiɗi waɗandemo kadi ko ɓuri ɗum wallahi ko ɓuri mawnude goɗɗum ɓuri mi yiɗi waɗandemo barke Cheikh Tidiane On est ensemble jaajëf big respect bro. ko ɓuri wallahi yo Allah hokki kadi bawal ɓurgal o Amin taweda amin bro. yo Allah hokki sago ma amin wallahi so tawi mbiɗa heɗo show uji ma barke Seydina Mouhamed mbiɗa laaɓa haydara ala somin heɗoma haydara mettata ham ndeysaan sino woni wallahi kala ko mbawmi wonde toranmi fawi show ma vraiment mi sefti hen ndeysaan sino woni merci bro weltima no aɗa waɗɗe ham trop wallahi trop Allah yiɗi jaajëf Ousmane merci jaajëf big respect jaajëf Ousmane merci bonne chance merci jaajëf bébé Balo bismillah Soudain, Jacques est retenu. Un repousse le chef des bandits et leur a dit de dégager. Soudain, le chef attire sur lui avec son fusil. Jacques Balo bismillah Everybody wa ani sɔgɔma an bɛ Musa Ramani fo ka barikada masaw la masa min ye san da ka dugukolo la Yeah, cool bila cool. Ouais, misal minim saba. Salminama juurama. Thank you nari yedi. O woni jamdi kabantoɗo diine Fouta. Yeah, big respect jaajëf. Min jaɓaniwama de. Yeah, nice jaajëf. Ɗum Allah jogima. Sino nari yedi kam. Naha vaye faji lépp tranquille. Ça va alhamdulillah jambon. Min beltinama yo Allah jokku golle de. Amin komin fuutankoɓe jaaɗo e jum kono minen amin gandi ko an darde men ɗo min keɗaki advice min keɗaki roi min keɗaki hay dara so wona kaɓantode leñol pulago non keɗoɗe keɗɗe ko gayi yasen papa keɗɗe kam fof metti mais gayi yasen papa jaajëf billahi wallahi par ce que an konngol maram so findinani tan no wawi ha guindinan sa wona jam gaadi tigi a wawi aɗaɗi sowoji ma quoi par ce que ɗum Allah waɗi men ala ko neɗɗo wawi hen si no woni jaajëf ko Allah waɗata koye neɗɗo noon neɗɗo waade jabde tan kono wawa salade wallahi no woodi par ce que sinno wawno salade tan yiira jinna ɗum no sanko wallahi no woodi hoppo ya wona ɗum ko Allah waɗi ɓe ma kaali non yow kara ngam man ɗi tomo yitama probléme ci yow moye man mo lay gueɗɗo may hamde yow mi da ngay wax quoi nekkul nag catu du catu de wona wasaade wona du catu komi ceɗɗo noon komi ceɗɗo Jolof kono min kono gurdirta ni e façon rabma o tan ina naatami kala to noddeɗa de BMC da ngay wuyu bu nekke direl ay hakkoor yëpp da ngay wuyu e a wona rapport mo ganduɗa mema ga mi wawa ɗo waga kala banggue noddeɗa ka garo so gilli mi faye gueram Messi jalara ko dugg ci rappo di classe no wallahi ka jamdi yow yo Allah yow ɓeyde Allah selina doole amin non min beltima no feewi taw ko minen kay boy gaye Fouta minen ko amin totti jamdi ndi an woni hoore lappol big respect jaajëf kontaan naa ma wacci ñeneen ñi yet ona wax seen dédicace quoi merci bro weltima jaajëf ya wuur koreji tawe jaajëf ayu mbiyetemi Seydina Ali won borom ñaari jaasi noori ina ɗe de jaajëf way ok waaw jaajëf Seydina Ali ok yow merci shit bel oh muri okay Bébé yo. Yeah, Allô? Allez, oui. Allô? Allez, ma baba.
Bambi de ma. Tade. Oui, bere ma kay. Bere ma. Allo bébé MC. Monsieur Kurozo ma ne manki de bere ma de. Ça va bro? Ça va na isa denyi. Don bere sikki ko moli dan. Bon bere nan ma ne fe me an bon. Sikar man kanan dem shi wa. Yeah. Gay baax. Yeah, jambar. Jalbinaw. Maam ziar. Polisi. Jacher. Polisi ala ci kam de. Mo fani man opera kulla. Jacher. Pulam. Tu pagana ni jacher. Pulam. Pulam. Ga gacci firma. Wayr nanda. Par jam wayr online beddo saba. Tupak. Boy now. Yetral. Nice boy. Ban wayr yi de Tupak. Yan berseri ko. Ah? Berseri apa? Jacher. Ah. Way polisi. No na kandara. Mino am kom tikku no wana dar minen Salum men Tamba. Salum won ala nen tulang wi non. Men Tamba kono na sadi komi saka monde. O li non way. Min jaari mon laddede men dañi metti tan min jaari mon on deej. Ay nan do rek afama tan des fois moy lol. Mais tay jero nay. Hein? Anani. De balde pulo gu welande commune mema ni ko woni okay commune toñami quoi o wayno fulbe toñi ful wa do den wada ita yestadi jamen no mami yaay boyamen barado boyamen gayna barado jolof naaji okay ayani ban wara warga som diwan kolda quoi ban wara warga sofno diwan kolda to ni ko warim ko aga quoi ko warim ko kabaro walla warim wa ay no bal mako tan wona ladde ko aga quoi be tawi to dabe barim be ngoppume ladde be jigi wal ben fulbe wala ma men fulbe tan barim fulbe tan jaabe diwan to koy dar he walla ah koy dar walla no jagali buramen do jagali way jiya wallahi jagali jiya kanko ko kabado walla manam ko himbe tawi mo ladde tan barim walla don gandi himbe walla way non yalno gazi Jacher. Appel namno telname quoi. Adani aga be kam jata e ladde quoi gonde bayr mabbe ngayen. Bono yalti 2023 o yalti quoi. O yi. Ginnen côté cembe tono rumandi côté bonji adani bonji. E bonji binnan e tono rumat ni so arti tan tono wonata quoi bonji ko do je na da côté Casamance quoi sar kolda tono wara ladde boodi o ayno tan tawi to mbari ay wada warɓon ɓe kay ko ɗum kadi namdimi ko mbiyete ko fulɓe hono makko ɓe kam walla ko rendu mum walla ko wayno holɗum ko fulɓe tan fulɓe koni toon ɓe kaɓani
belon gandi war bon me wal langu yaltina résultat de langu yaltina résultat ka tumne hamni hal dara ne buka anda wawi dar hal hen mana na habna burti handa mi bala on ta ila bali etraro hande jonjon bali gittaɗo na winda mabɓe to woni koɗi mabɓe nen ɗo yimmo ko en ɗo goni heddomi goni ɗo dow kam wona basal nayiɓe toon ni mataw gilɗi gaynaka rek mais boya wona basal sañma machallah o rew lawol hoore makko tan affaire ak yagal welɗum rek han yimɓe kala neɗɗo naati gilli mum nani ɗum hen quoi mais wona goɗɗum men yurani wonde cour ko tokos moyen de 20 ans aɗa woni ladde aɗa ƴeewa ko dañjara wonde bayli ma goto a yewta kay goto a liggo liggey ma kadi fulɓe wanama mbatma wonde e gueɗe ne metti quoi aduna hande fulɓe jeewi koye mabɓe quoi ko nen noon tan aɗa andi enen kadi souvent kadi wonde ladde he kadi maaro ko Allah renani kono ene hamni seeɗa par ce que enen jiiya ko heewi enen jiiya ko heewi e nder ladde enen gandi aussi sirani siwo ha won probléme gaynaka kala kaake ɗe moƴƴata ɗon yiɗi yaade kala jawdi ndi moƴƴata ɗon yiɗata wonde quoi ɗon yiɗata wonde quoi a yiyat ɗo ladde ñanga sukka ala ko ala ladde hay kulle gona e ladde he jiiya gaynaka o wona e ladde ayna e ladde ha ladde nde sero kulle ɗe fof mbawa dogde goɗɗo mbaɗ distance goppa ladde nde ɗum gaynaka tan daña ɗum kañum tan lewata ladde quoi en tout cas ko noon yo Allah yurmo yafon en tout cas mi sikano manam ko woɓɓe jani e makko ɗum min mo kon mbaɗe kadi a joni noon manam on ganda manam ko rendiniɓe ɓeɗon haaɓe kaaɓi ha ɓen mbarimo ɓe haydara tawna wona lekki on feƴƴe ɓe tawi ɗon tan ɓe jippinimo lekki jiiɓe mbarimo ɓe tonguimo joni ɓe nanggama walla ɓe nangga yimɓe wuuro ngo dal jaatigui makko jagganoma on accama e joom wuuro ngo ɓen goppama suka woɓɓe noon ma 6 personnes jaggama hen kono ɓen cuwano woppede manda ɗon ɗo batti mais sinno ko wona aga woɓɓe mbarno ɗum kam tongata ɗum so tawi neɗɗo tawma e ladde tonguma ɓe jetti juuɗe ɓe tongi ɓoggol tuuba makko mbawi ɓorti ɓe tonguiri koyɗe ɗe aɗa ɗum ko yimɓe wuuro diwan o tonguima par ce que enen ga fulɓe ga so kaaɓi kewi tan ko soppude neɗɗo ha maya walla mbaɗ ɗum gueɗe goɗɗe kono kewani tongude quoi so tawi neɗɗo tonga rek yimɓe wuuro ngo mbaɗi ɗum ɗo par ce que balɗe nogas goho wone wuuro he nen wattode nogas goho ñanen mbaɗi ɗum quoi te taw jogori yawtude quoi yo Allah kanko ne mayɗo yo Allah yurmomo yafon en tout cas kam ne metti noon amin amin ay affaire noon wayi de haɗni noon kam ha Allah ɓe musi quoi surtout ma kadi ko suufu wona hay dal pour mi wonno ko malorade Sénégal hulmoni amin amin ñalla ko mum yaangi waajal sawa nan ɗo rek en mbadde hen a haalnanimi de a tegg duuɗe sekke leegal am kay way kam haalande oui si a famat tan avec le temps tu vois mais bon ma yekki inchallah mi kasat de war kasat ne pullam wi noon pullama kasat de wallahi inchallah nden tan en dara dar jolof fof inchallah inchallah no min mi arat inchallah sore joni ma mar noon hawrat hen wayri duuɗe sekke wayri noon guila temps concours ande concours mom de ana wayri noon de ɗum ana wayri noon de ay wayri toon wayri toon feewi wayri toon feewi wallahi mais nice kam léegi 18 avril de n'est-ce pas 18 avril inchallah ɗum koy ari ba enen ɗon tan de wari a Paris en ɗon pare rek non min gara inchallah so Allah jaɓi ɗe balle min galle ni min ha ɗum de teggoɗo conseil inchallah wallah mais tubak dawna de tubak no
honno hon jogal ceernaji mo ala gandal baw ceernaji mo ala gandal Cool bila der pullo the sister sannan PPMC. Ça va bien? Jambolone ma. Bismillah bro Musa Oui, PPMC. nice day Ça va alhamdulillah. tranquille alhamdulillah yidi Wallahi mbir yedi mashallah. bare dina jam Jambol alhamdu. jambalam bani Jambol mashallah. ngala yidi No liggéeyo tranquille nan do ça va no korka wonare deej la korka nan do amini jam sinon bal wulana novo no very nice Hello boy. oui wallahi wallahi no fansma won don gendarnaji kono sa matam kangomi matam jaaju matam gandangi muda big respect non ça va on a deej wallahi ça va mbiri jam ça va wallahi ça va alhamdu be galna bishil wallahi bicelle bena jam yeah nice alhamdulillah mbiri jam alhamdulillah inshallah gandeja ya selmi jayo dam ok welta mambu merci ok mburi weltanade ok jayo Kali bismillah Dali pullo si salmirama weltanama Fansima ni wiye Sambolo ya Madina Glass Madina Glass weltanama ça va fansi boyde dema boyde heɗadema et puis aɗo balangen Bébé ça va? waddema encouragé toujours kadi ɗum caggal ma quoi Ça va bébé? ça va Sini Ça va Dieu? tranquille alhamdulillah ça va Ça va Jambolon toi? alhamdulillah tranquille alhamdulillah. Wala weltimo nan ko ma ginnami woni demande ham tam wala deftande sa yeah si no wada weltanam ya selu Masel woni jam badai ko badai ko kay wonda sawar Mino, bara wadi handi sata. Sata mbade men, mementa.
Wadena hew kay ko wata share kay maja. Wow. Wow, Oh, you know what? You know what? Ka enda ko wawa hade. Madam Enda, Madam Wadi has said, and the Dara Jungle Salo. Ala woro wi non. The job him choose a cock. E wado ko non ya loro. Okay, so Okay, welcome on Gatil. Jajo. Merci. okay. Okay, merci. Ayo. Being no harm this war, what's up? Wallah. I didn't come. Jadi mana? Wallah, we been taking fancy mom. Copiam Gordon fancy mom. Toujours Anthony Hedro. Fancy mom, toujours Anthony Hedro. Subzur Anthony. Condemn Monkuno Andudam. John Button Yida Mono Hedo, ma toujours Anthony Hedro. You like a fancy man hen. You mam hen. Kid Alawadi 9 this arm on my because subzur some head of Sawima. Bernum de Bonal Michiro Conk. Wallah. We recommend Sarator and the Hamudu Vire. Hamutojia? Horndol the Minjam Horndol, Woody Askida Abija. Why and go my Sah Wallah. Anton fancy. Isi minani do master. Like compare Mojuondo, me then me Annaram, Miss Semi Animam cos accuse mock, semi fancy mam accuse mock, Berky Rasuk Lion. Ullah Handle near and niche like Miss Medium Sojima, Bendam Bonnet, Gulai under phone by me, medium Toko Conk. Oppose Anno take him under the Mullah. Wallah, I don't know what I hate. Alwatan fokta de moko. Alwatan fokta de moko e piadun ko non ko yimbe tagira ko apa ci. Amin. Alwadan na jambu ci anene do be ko. Kuba ko ndi ndamba sai. Kuba de mo ci wa manga la ko wana wa ko wana heta. Wa ni ci wa. Well, me maybe Niman will give them it very well. I cause a conquer came near my concern for somebody, mamma seeing Lenny Jack person. Ça va, bébé? Salut, ça va? Bismillah. Beaucoup facilement number one. Ça va, alhamdulillah. Ça fait plaisir de live, man. Yeah, big respect, on est ensemble, Galio, la seule. Me fait chaque fois so du market from to ngon mi fof ko so du ma sombe da wada voyage wala sombe de jodi ko so du market ko mi se wadi de Ndeysaan. Merci à weltanam Pinjera. min ko jot jeeram kon ko Dakar Dakar do Njera. Dakar. plaisir la Ok, on est ensemble, weltin mo singi fi yalla weltan la seule. min ko dimbi duwo to wadata on jour rencontrer ya concernant et tout Inch'Allah, donc, amin, Inch'Allah. Rendez-vous avec le 18 avril pour Kaoulian Transwala Jeb. Inch'Allah. Ok, ya. Concert ko Dakar wala? Ko Dakar du bis. Yam kadi Bensi. Ya, salmini. Salut. Bila cool. Ça va? Ça va, salut, nam tranquille. Asili. Aduna jam. Na dejam. Oui, ça va. Non.
jam tan yimɓe galle ana wawi wuro mon Modou sawa ɓuran minen ɗo amini jam mbaɗɗa wawde wadde rap amin mbiɗa yiɗi de mi heeɓi machallah soñi mani beeli big respect jaɓi weltanama kañum tan keɗoromi Zeyna kay Cool bila ɗiɗo kala to jooɗimi ko kanjum tan keɗoromi machallah big respect a weltanama ɗuuɗi jeeɗa hen pourtant goɗodirani guude woto beere woto beere makkaji aga koddiɓe big respect microji keɓa lekala ça va big respect ça va sinon nako odot naka waɗi beere bébé kodar ma wallen après mami jatti ko sinon naka waɗi beere wona tranquille waɗi beere naɓe celi normal kay Zeyna mbaɗɗon korka beele aɗa hoora e celli a hoora mbaɗa hoora kay mbaɗa hoora ne siiri siiri kay noon a jambare Allah wallu amin a waɗani concert waɗi ɓen wonde worɓe ni Allah paron kon taɗire ɗum mbaɗata sole jomum ɗum ha paron tan son taɗi rek en mbaɗat inchallah joni sole jomum inchallah sole jibi mat joni a wonani wuuro mon ɗo non Dakar ngoni Dakar ngoni sowji ma kam machallah weltanama jaajëf Zeyna kay to jooɗimi fof ko bébé insiran big respect jaajëf ko noon rek weltanama merci Moïsa oui bébé ça va ça va ni naw deeƴi jambalo way tranquille mbeɗa ñaagui mon de kala gaynuɗo haalde après ene wawi tellade ko pour mbawa ƴettude heddiɓe kadi wasa junnade hen cuwo bisimilla Moïsa ça va ni bébé nice on aɗa yeeɗi tranquille ni billah alhamdu wona ça va ça va ni jam wala alhamdulillah no mbaɗɗira wawde rap amin mbiɗa yidde pourtant mbaɗa heɗoma 100% billahi big respect jaajëf jeeɗa min Madina Gounass Madina jaajëf Madine moom mboɗo foti arde toon quoi franchement Madine mboɗo foti arde toon no feewi ɓanne kam duwaw beele mbaɗa ara toon so Allah jaaɓi quoi inchallah mais kono gueɗe goɗɗe mbaɗa eril amin jettawede concert ma kono concert o taw ko Dakar woni quoi oui si bon wona erreur ko erreur enen fof tu vois par ce que minen min ƴattanno dande min tinani ko le 18 Madina Gounass waɗata a faami bro Moïsa bon mbi minen no min ƴattanno dande bon min ƴettu daɗo ha pari nde min puɗɗi tinde Madina Gounass ko le 18 alors que bon min jeeyi rutta toon déjà min nani avance waji ɓe dokkirti min ko dako caggal julde par ce que minen kadi le 18 wona nden min jinno wadde ko avant le 18 o min jinno wadde mais bon on daruji nan toon ne ƴetta ha wayno leydi ko le 18 o min keeɓi nde min jaltin affiche wonen yimɓe puɗɗi wiide min ko le 18 woni Madina Gounass te minen min jiyano affiche min jiyano aussi haydara tu vois alors que min jiiɗi distribué kono aussi bon kadi en fait min hooram mbiɗa yiiɗi yaade sa Madina Gounass comme ko kadi wona jalko goto sa ƴeewi ko balɗe sappo e ga kadi aussi ko journée goto donc
en baddade en tan mbaɗen ɗum so pari enen fof poti en mite hen madin kunage quoi kono kam min wona ɗum woni sagami wona ɗum min jinno en tout cas ko daɗuɗe ɗi poti rek comme ça ni kadi min jiɗi alors que min nani avant somin perti onon jour wonata ko caggal taske e pi caggal taske min jogui ko heewi ken poti waɗede comme ko daha ko journée goto donc bon gaccanaɗi yimɓe hakke tan jeune ɗo pari enen fof poti hen daka min waran ko toon fam inchallah jaggi voilà ko ɗum ɗon mais aussi ko noon mi waɗam sa mi yi affaire o rek iji daka nan Dakar sa mais en tout cas mbaɗa heeɗo ma 100% ha koccuma ngam sa allo allo bébé allo Babadi bisi Babadi amon ar fori uddide cameraman ak yimɓe gandol gonɗo Babadi a fotani suuɗade ci vois jam guri fof ko maɗo waɗi non cameraman foti yaltu par ce que kala to jami guri yimɓe nan namdo kam Babadi wol gonɗo Babadi ci vois yimɓe ganda kam wol gonɗo Babadi yeah nice not big wonda do mum boy donc ɓe sikki ma mbawa hande humpirade quoi par ce que yimɓe ɓe namdol kam Babadi son so fuddima tan allo Babadi ɓe mbi kam gonɗo Babadi woni hen ni sa cikkat manam ko goɗɗum woni maɗa nango inde mon mbiya an kam ɗum ɗo holko ɗum firti ɓe mbiya kam hol gonɗo Babadi voilà donc Babadi nan ɗon woni Babadi tu vois à part ça nak leyɗel mon bon ouais wonda do mum boy sino nice ay sécurité wala na foy ay do moni o susnayde a yimo Kilo. Ese what boy. What's up, homie? Nice. C'est comment? Nice. Ayi mu de woni uyi ko dacara min gor mi wonta gor te min jinu wonde gor kanko mi wonta gor min ke ko kongo jimi fans fidèle ayi mu de girom jang école non ko fidèle boy afro boy gira yimo couple bébé mbiya ko an jogi to ko finade de ya de ko to couple bébé msi ko ngojeyi oh boy ode amsi ode ko amsi kanum libi damba hende sid balen ay amsi libi woni kan woni manager kan yimara couple mabbe nan don c'est comment nice na yedi alhamdulillah na ramadan sino nagaron sava on ari yedi jam wonton wallahi yettal buddeji wallahi mashallah yimbe galle on absel le famille wallahi be chile baro bu ngono humtade rabo njim life geru humtade be famille si no wodi nan ci kanum tama waaw yidi dum e stadium ci wa mi nata ko men ko oui si no wodi voilà sinon c'est comment no baddone ko ko bar ton dandi mettan jam do mettan vraiment so gongay onen juuri juuri ke boy so gong juuri kene ngana yi beydimo ko go beydi mo gay boy wana mislaji mumin jiyardi kam boy afuji di bare yetti ay ro wana dinge wala hol dinge ya haado bangi rondan bangi dañ biro mi ne ko mi was mi ngar ko yilade wasala dimi ga baf antu da bero dibili de gen di mislaji no chaque fois affaire so wadi ram dum don mijo ro quoi mi franchement mi dum do bon alors den sutur quoi mais den wulbini cherche quoi voilà yandi so gongo de yandi wala be fofu quoi wala na yimbe fofu njidi dum odon affaire tu vois franchement ne da wa tonje ken biar jando ken biar war masala wa wonti tonya pa biar jando wa hari wala hari mago non ma en en tout cas dan yo Allah wallude yalla be soter bro yo Allah ren aussi no fi quoi kala datina men do en jiya en jida wallahi en jiya was be ngari ga yiler boy yo Allah wallu ko non o wadbe ngari yilade ci boy Allah wallu rek inshallah no Allah walo yo Allah wallu mais ça va on a dejom wallahi nice tranquille ci kuno kay finta konta jogoro wi o toñ ma quoi
No, yeftini. Now to Jada. How do we Baba Diram? Eh, Dof. Dof, a water tino no? A water tino. Security. A water tino, but I can enter my chain. I could wear a hulunat. But I'm my chain if you're ala boy rend aga burano channel sil yo aren ko non consera mi jabara nawde non parce que bonnan kam ko heewi wa mo hada public o naade der ko ci wa te pera mi da concert manam ko on abuju yimbe jammo der kula dum den wala kadi wara yi so sa ronu aron hondarna nan don da killer nonde yaade garam barkinda ko tagala fi des so yani on sécurité sécurité na do moja nak franchement de do wa woni entara mi ngati mi bol sumi ngati mi ko concert mi baluma inshallah den dum hulbinore de ay ko reda den hulbinore de ay ko reda kadi min nawar da jahil hulbinore de iya no def no def kabar def na yawi ah def yawandi wallahi yawai ko reda non so na ko wacana ko yawai wallahi yawai def badandi def to naari non opera kono yawai won parle mono so naari waccara ma wor mayro ko wir ma ƴewru fra mo ƴan non aga de comme kanyum hono wa yawra lawal kon so layim yow ma jani ci wo wana mi halani ko yo halano histoire ko DMP Dakar jour no haberene uyo on habe mi bodari bangi badeji uya ngunda ali me kabe deji o andano jour oron on jour bodani visa mi ba ya visa ba ko DMP bar habe ma yero dawal mi gagne ron wasi Amerique mi ba jabudu wa habe kabe badari ga boy ka siri wo darende uy wala ga boy o hawa non ko def o hawa wallahi jew boy seli deje o rofindire konge oro kali mafu jew dofan habe ran boy hangeni o nanga yimbe werlo ga jew rifji daf jej o fay o ga gado werlo ga hangeno o fay garaw o ci hayre mi non ani courage baram pay mi gandarim boy ey mi oro nyalo jongu mi aéroport ngumi ambassade ba adde visa mi habe do ran boy wore pilum do hayre wala kam do lebira fero bon yaba num bro are mom mo jen are mom ko basal abonna ta wallahi sa bonni ala ho nafar sa bonna na buri bondi nafara gen jona jew mi pi ko de giri wo xam hanyarte wa dem so mi dogira dañ oro boy yo giri wo hanyar tel boy mi pi ko so mi do kar mi ko sa waron camera ke no mi hawa konko o do kilo jepol tagi woni buri mi jabara na dem pas mbelandi moy lol te mi mo mi da har problème a jan insha Allah mam ko ñu wande gul mi gondo do ko reer bu aro mi ndam bu ben wore koy guldi jaw guldi mi gananda wor ma ngala explication kanyum en on bay yena jam tan sa yena jam ngambe do ma gen kon dof ko passa 100% mi yidum no dof kilo ko passa 100% quoi killa gir woy ha jongo bebe rek kono ay dina yalla fof amin kono mi uba wona 100% non mi non gir fuddore mira reni mi puddi wa bura dum de boy desa non de wallahi nara boy aka famille jeda nice ene ko famille quoi mashallah ene ko famille yan kanko wonko tawa gile ko boy ay ndeysaan ñanda mbar jogi non son gon be esprit dum puddi me esprit dum sa Beria allo babadi est-ce que sibtiri hanki kombaji tumde école di ba wallahi dum joro hal min ma Moussa Fala wallahi dum joro hal
wallahi dum jor wa ko esprit dum ndeysaan wallahi wala la faire histoire ndeysaan non den yow imagine den chumchu ngoppe ha yora borne do toy ndur wallahi nan don tana chumchi jore ja ndur lamba jara git midran ha taksan bagi wari fo ma bennu quoi ay nen alhamdulillah yalla noru yasare yore fer wallahi amin ya dum tagi amin asi min jaha e dow sen min jaha min jaadema itara alhamdulillah yimfo ngandiri Allahu alam franchement anene kadi aussi kanen do moƴƴi gila nden a faade ɗumen aussi aɗa nangi ɗum ane woɓɓe ciwa aɗan hunde so ɓoyiranta ko gonga woni ɗon ciwa jaɓoromi Allah rek yo Allah wadde himɓe quoi par ce que aduna fof hen seyɗane nan ɗon goɗɗum nani hen mais ko Allah tan renata ciwa en tout cas yo nangu to nangi ɗo ha Allah aussi kadi ɓurna men ɗo voilà a yanti gila ko ɗalanoɗa ɗo ha yande voilà an aɗan tawa minen gawoɓe ɓe yimɓe fof carodiri ayi aduna yaha si kana change quoi mais hatta ko heddi ko wonno ɗon ko ha joni aussi nan ɗon ni woni ɗon inchallah ɗum ɗo mayar sikki mi yankiri ko wawata gandanɗa hoorema darade ha waw bonno ɗum ka presque min jeeyen min ɗon tan yo Allah wallu ɓura bonde neɗɗo watte neɗɗo yitere sa ata neɗɗo yitere a nangi neɗɗo ko jogui o walla ko woni o ko onon gondi ɗum walla ko jogui ko onon dendi ɗum mi sikkanta ko holko yawata bonno ɗum ka kadi caggal ke oɗon kalɗo ɗirti communication haaldunde quoi wallahi aduna ko noon ay woni fof ko jiiɗa neɗɗagal ko banggue yahata kala ko mbawɗa wonde wondema artiste yo wondema lamɗo yo wondema affaire yo ɗum ko banggue ay sa wiyama ka lamɗo ɗum ko banggue mais neɗɗagal ngal kadi aussi ko banggue quoi wonde neɗɗo ɗum tagui min ñagotomi Allah no souvent ko Allah woppiram min no gonirmi ni quoi Ibrahima warsa waylani a wi BBMC ɗum ko banggue Ibrahima ko banggue comme ko an ko gurdundene ko baddandene ko jaadami sehlabam ayi bon ɗum heddata ɗon ko en fait voilà mi hersata aussi heddade e to gonnumi yaaruɓe ɓe jaadannumi e wadde aussi ko mbaɗannumi chiwa a tant que bonani min souvent ko ɗon woni keddotomi chiwa mais hannde a yiya neɗɗo wona artiste waylo wima yahata ɗo haaldata e ɓeɗo joɗata ɗo ayi ɗum ɗon joni an ko côté banggue artiste agal ngal ko toon ndewɗa mais neɗɗagal ngal a woppi ɗum ayi woni ko yahata ɓoye neɗɗo o waylo ɓe mbima moƴƴani ɓe mbiya joni o wayli mo wonti goɗɗo te rap sa renayi rek bonnere chiwa sa renayi rek bonnere par ce que namdi ko namdi o voilà namdi ko heewi sa renayi tan bonna neɗɗagal ma rendinma e yimɓe rendinma e bandi en rendinma e yimɓe hewɓe même hay fansima wawi rendindem ciwa par ce que yimɓe ganduɗa par ce que sa ƴeewi aɗa foti suuɗiyade aɗa foti mofta aɗa forani haaldude ɓeeɗo aɗa foti renade ɗum ɗo aɗa foti ɗum inde ka ayi ɗum so ya ɓooyi sen mbiya aɗa doga bandi en ciwa mama bébé gayen goto nayruɗo joni wonma nilmala fulor gayen cool gayen moƴƴo kewɗo haqqille wallahi o worino jogi fulor mi yiyandinde o ɓenni oui sisine woodi wona neɗɗo moƴƴo ok mi meeɗa yindirde kam ko tiktok kam min gandiri ko woni oro walla neɗɗo moƴƴo ko jaajuf yo Allah yinno min kew halduɗo taw wannata message ɓeɗo fayida quoi ok jaajuf o haqqilo nde jiiɗani killen o wuɓora kulle ɗe nan ɗo rek ɓoy min wuɓora ɓoy o wuɓora o nanani killen wallahi nan ɗo rek o suusa yaltude camara o suusa olion ma waɗ effet tan so waɗani effet o suusa yaltude yaltu seeɗa suusa minen nandi aren kam kadi ko neɗɗo kerso jiitama ɗo no wayni fof neɗɗo kerso e neɗɗo mo hersa walla way hirtum noon ko kerso noon kay kam waɗinɗo jour goto min jeeyi ɗo ene concert ndaara kamɓe wonde bumfiri min jaadi yo kamɓe ɗiɓɓe neni non ɗum yi neɗɗo yiɗum tan tu vois neɗɗo yiɗum tan wonno cikkirta neɗɗo alors ko wona hon noon wayi e bumfiri mbiɗa wawi wiide ko neɗɗo ɓurɗo hewde respect ay manam son jaari concert non respect ɓolo o haalal komo tukko te gasa yimo ƴottidiri gamu ɗum omo laawo barke Allah so tawi o yaltiɗo dar ko respect ɓolo wallahi somin jaari concert aji ala ko waɗata o mukinta ko hen ala ko waɗata tu vois te a yiyane makko neɗɗagal ngal quoi ɗum woni souvent ko mbiyatmi ko ay neɗɗo ko woni ko e wonde neɗɗagal wona gotum kanko so ari concert neɗɗagal bumfiri woni inde makko nar ɗum woni ko jiyata e makko quoi souvent neɗɗo e heddo ɗum ay ɗum ga yahata ko haaji muɗum ɗum to aussi yahata ko haaji muɗum tu vois mais oɗo pertu neɗɗagal ngal par ce que ɗum woni ko wattinto
raɓe kalis en jowdi en ɗum ɗo otoji en ɗum ɗo fof gasat mais neɗɗagal gasaraji quoi anda soyde faami gasara min souvent pourtant o meeɗi haalde ɗum noon o wi konko o vidéo ɗo jirano haaldata ni walla no wayni fof so yalti seeɗa yimɓe wawa haalde ɗum men quoi nono way wallahi ay min souvent howaɗam gono ko ɗon yimɓe mbiyata kam minen bo ɓe ange a ɓoynande ɗum mbiyata komi haalara quoi aɗa zugare goni galɗo a zugare goni galɗo aade Moussa Deguel nangodirɗon no oto jeddidira a sirtata e joni danki Moussa ne haalata yeddata haal ƴew ha so booƴi fof gari tan ɓatti danki ga ɓe joyi ɗe o kuuri mon tan ndenon maire tan da maire nde bébé sene yewta bébé ne haala o yi sa yi bébé cikka yewrata haalta mbiwono gonno ko anda bébé minen muusi mum minen bébé mum o yi gijiramo andi forcément so ari yimɓe noon so andama il faut hokko ono respect neɗɗo hokkono horum par ce que mo ganduɗa a wawa suuɗade mum mo gowɗa yewtidde a wawa pinde mum aɗa wiya aɗa addu min mais ma anda kadi min waya noon manam ma anda neɗɗo tan han kadi mum aɗa ittoto waɗa watta ga support siti Moussa Deguel mais mo ganduɗi siti taw ko marle Moussa moysa kañum neɗɗo moƴƴo non marle no moƴƴo kono sa marle so woni ka nder kerso so ari mo waɗe dam ɗo accepte moɗi nan ɗon comme ma nan ɗon moɗi noon parle micro ma o molide ala réseau wala micro ƴew ken o suusa waɗ appel comme appel vidéo ƴew ngel jeesen ko fek wimono pousse sundo wallahi moɗiɗo réseau moƴani ko réseau Baltasar holto wonno kadi wuro Guinée wul Baltasar en allo moɗiɗo Ça va? Allô? Yeah, now nice. Ça va, nice, cool. Addeji amena normal. Boy, wopu boy, wala bidari kalta gila go. Boy dedi. Yo ay. Ay far warmarom arregildo. Ay ono cikra champion ndeno wondo ha joni champion ndeno benni de. Ala ko tunda ngarta. Champion ndeno benni. O redar haldo histoire boydi. Boy go. Ay anda warma. Bébé. Boy, ça va? Bébé, so furi décompte na telimules. Mo décompte na dam moli sa. Ça va wallahi machallah boy. Ko bonge rezamen ça ne va pas pareil. Tranquille ana wayrama de. Wallahi wayri nande billahi wallahi tallahi. Bara dan jam in jewni mamade. Ay, amin do amin kewdo nice. Mais wat fera nan ngarta yawna mo sino few. Oro e barki inshallah yow Cerno an kalm mo mira mo joni te joni mo mira on de ɓura ta dude kedi besi oke oro boy joni mo mira on de ɓura ta dude wallahi de wodi yiɗade a fama rek mais wat fere garta nen yo Allah newn homi Allah nandi minen fof min jiɗi yiidam wallahi wona caha Allah nandi jiɗi yiidam quoi wat feere garta ɗo mi anda holi on année mi yejiri ni he année o mani wonno presque 2012 15 ans waaw annene 15 ans boy 2012 boy 2012 on saga boy na yahnode taw cefeni wen okay mais boy wat feere garta meni way feere ngara boy wayram sino nice ndam nice sabani alhamdulillah sona yewndem ɗum tan wallahi min ɓuuri yewnude ay hande ni mboɗo haaldano e Daouda Bana o wi ko dimanche o horar quoi dimanche inchallah bana Daouda way Daouda wi dimanche o horar toon def wodi no Petit Sal boy nam boy garama boy wat fer pemboɗa nde hoore redani noon de kal pemmi to gomme yeeri madam haala mawɗo manana ami ɗum Salif chimil bismo gon do Salif yeah mi salmini
Yo Musa, yo nanu marle. Oui, BBM c'est Salminam. Oui, ça va. Absolument. Nice, alhamdulillah. Badai tambere. Wallahi ça va mbere jam ça va. Porca. Oui, tranquille, ça va ni. Am wayde mi yiɗi gaay. Umzo wonɗo. Wayde mi yiɗi. Ko Umzo de? Wala Umar. O reso mo jani. Ala Salif de. Salif Walton. Salif yiɗe. Salif Walton. Aɗa andimi de. Oui, bien sûr. Salif añi ke haalna kam tan jasuɓe siftor. Salif. Salif champion ɗon gasara. Hala o heddi. Salif Grand Dakar. Salif Grand Dakar. Haru Bayan. Ha? Wagal Haru Bayan. Galle? Black Bayan, Black Bagay. Black Ba. Hey. Wara Ali Mongo. Wi Ali Mongo. Ali wondo? No, wona Ali. Wura Salif galle Grand Dakar galle Black Bayan. Wi gal Ali Mongen. Hey. Wi ganda. Wona Ali Mongo. Uma galle Haru Bayan kam gondi galle ko Grand Dakar. Kam gondi galle way si no wodi no wada. En tawdiran ɗon de. Oui, si ɗum ga wadde est ce que boyani. Nanani? Concert ma ko man. Concert ko inshallah. Mariam Fatsel. Concert o di. Hold on. Nanani? Hold on. Rezo ono moja. Dakar do dude check. Okay, kon der inshallah. Merci beaucoup. BBMC. Oui, ça va. Oui, ça va, Arseli. Ça va. So what demand? Ça va bien, alhamdulillah. Badai tampe on deñ. Oui, ça va. Yimɓe galle. BBM si ça va. Wallahi merci alhamdulillah. Beh, Sandro commentaire come no? Teman konan me life ko non. Bonjour les élèves. Bonjour madame. Aujourd'hui, petit test de surprise. Allô? Oui. On n'est pas prêt. Oui madame. Oui, mi heɗi mon. Amin nanmade min calminima min beltanimama aussi. No vraiment mi weltima ko nanmi hen ko nak. Yeah, big respect. BBMC pour dire défensement no fi. Yeah, jaajëf. Njera Mariam. Billahi kalda man ko ɓeɗam de ɓuuɓi wallahi an no mbami fansude woni. Yeah, big respect jaajëf. Vraiment. Big respect. Wawa kalde ɓentare gondumi nde daaɓe. Ko noon yaltanimama yo Allah yiɗi.
amin amin Jeda minon mbeɗa jeeya seeno paalel seno paalel yeah andiro no seno naaɓe seeno wallaɓe celli mais pour l' instant gomi ko Bakel nak Bakel ok aussi yatan diwan weltanam kadi jarama vraiment mi weltima no feewi billahi ok ya sen paalel naaɓe rendez-vous le 18 avril inchallah ɗo e Dakar le chef inchallah ndeysan mais malgré mi wonani seeno ay inchallah wiɓe noon tan Lucy yeah Babadi inchallah ma moƴƴu ok weltanam appel jaajëf Babadi o martema ok jaajëf ok Salut oui ça va bien. va deej Oui, cool. mantiino yimɓe galle Quel Comoro. oui ça va alhamdulillah Ça va bien. na deej jaman toon Jambolo, alhamdulillah. na alhamdulillah yimɓe galle ça va d'accord bismillah amina bismillah BBM, si ça va? salut sinon ça va yeedi Ça va? mbaɗaɗe jam ça va Ça va, machallah. tranquille alhamdulillah no yimɓe galle On a dit, oui ça va ni alhamdulillah ça va, wallahi, Kelly. mbaɗɗa e korka BBM, si wallahi, mbaɗa fan suma. jaram jaajëf Wallahi, mbaɗa fan suma no feewi. Musique mani waɗan. jaajëf on est ensemble ɓe arselu Wallahi. jeeɗa kono wallahi mbaɗa fan suma. Min ko murtannaaki ko en sajoro ngomi ko ɓursiidi. Wursida jaajëf big respect weltanama en mbiyatelu mi bo jogii miñam gore wiye acca sellani fansude o ndeysan wi mi salminimo ayi gacca mi salminimo no feewi inchallah mo noon ok merci ñam fof haalma o haala wallahi ok wi mi salminimo merci mi salminima ciao ok merci bye mo noon mi weltima berim bismillah Juste que rek sa écouté hinat me live fo mbeɗa fan ko mbatta ko ne weeli big respect jaajëf Ça va bien. hen yeeso amin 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 tawɗa Machallah. jeeɗa Min ko sadalajo sadala. no fat seeɗa yam ko dara halebe dar halay way yimɓe andiron ɗon jeeya dano kam ça va mbaɗɗon e korka alhamdulillah mbaɗa hoore de mbeɗa hoore kay ne siiri rewɓe ɓurani hewde wo yaroɓe ndiyam de jaratan après ɓe garta ɓe doƴa ɓe gona e yewru nice ala min law goto lek tajmi de law goto meeɗa tajji mi hoota deux tampo me tajmi tampuɗa tajja
wana horam ni hus wana dara mi tampuran tagni korko kaɗo walla pourtant fuuri cikkumo sa wulandi ala Dakar kam wona korka par ce que ene ɓuuɓi non ay fuure wulandi pourtant ne ɓuuɓi de fuure en ɓeɗon kam so koori so normal ɓe kam ma jogo korko